Te pular mum laabi cer ne haajirti ni hen ruto joddo e wabbe be gona fulbe ene yanna ful ngennor diwani do sabudum ko hollirde wonde fulbe gona finbe ko hollirde wonde fulbe pinal mumen wobbe yani wondo yettaaki dum non on badi dum e sunde heddi ko odoni mbada dum e wenje ne tawno mogi an ko be helbe so tawi en joie mogo woni théâtre so tawi fulbe jalti e der odon théâtre tan keewi hollirde ko fulbe en ndewi e nay e bey e bali wala tigrigi en ngone e sarataaji bamdi wala do bangi ndema fulbe ne keerori dum don kono ene keerori ko wona dum don ne tawno sa nati e der teru biro fof mo jiida joddo baddo climatisé ko purno woni hen ene notoro bakka ja si hay ko nandiya mobile fof patam lamo mo jiida woni werla patam lamo mo jiida auto sa ndari goddo der toro ko pullo dogna debbo fof jom ngari mo jiida do hen e der leydi ndi taw ko e der capital sa iwi ndar mako muddi mako e ndar do iwdi mako asko mako asli mako ko pulaw findinobe do henna be ene mbada mako yimobe haye ko nandi hen amobe haye ko nandi hen so tawi a iwi muddi mumen ko fulbe salibe wonde fulbe jiggi ko janonu ndoli ko janonu ene jangto ko janonu ha ngotti tigirigi ha joni ko gonano te ngonata ko jiddi wonde ko mbela me an kam an bono yoni tan kay wonde imur mo mbata o mbata dum koy emgal nini wal janangal ngal aje ka lubido demgal janangal bono yoni tan kay ko dum don parce ko dum woni ko buran ma ko hen jitota da hore ma ko anje hoore ma non kala ko bela da mbada on so connait très bien min ma yeden ngal ndiri parce que njoldi e auto en mbadi échanger numéro du téléphone en do do tuma ada fay festival goto ndar yesa ngo sa ndari ma andu ini so daka pullo kaldra pular ko ne kaldan mi pular ni en do tuma ala fofto min meedi yide mbadda imur taw koy temgal fulfulde de yalti comme ne odo video yaltrini avec ça non biyon wonde yo leñol pamto avec ça biyon yo hujjaji njolte avec ça biyon wonde woto fulbe njawé taw non fulbe kala do njawa ko kanyimen njawi koy men ne taw no koy fulbe wadbe ngabata ha bawa yewade fulbe wala gandana fulbe bawa wiide fulbe ko metta dumene ko musara dumen ko
complicité on ko fulbe e yimbe wotbe won ben camion ne fouf mon bi nak moy sen baye jaga njay bi ne ndar mon lay bi nak moy sen nijaay waye ku ne xamna ne beverly 500 yi fi jamono tolu demi poignée da ngay genn town bi affaire bi ne ndar mon pocit bi kam legui la juddou calé bu ndaw la waye ku ne xamna ne ko yo fofu virage la da ngay signaler droit mu signaler feu rouge bi rek mon lay yow kay li motax ngay daw ku ñu taf ci sa ginnaw xal kay ki nga daw na fulbe mbaawa wiide fulbe ko metta dum ene ko musar dum en complicité wono ko fulbe e yimbe wotbe wonata wiyobe ko min ko fulbe taw wona fulbe ne gawno pula go wona notoraade tan tigrigi inde pullo wala jibineede jogo iyam pullo wona dum wadata neddo wonde pullo ala ko yidde fina tawamu andude wonde sonno kote kote wadana ko gonga bakke cenan ko te durumaaji kono pullo horata ko koreji mum ko dum woni hala onon wona reference uji holle foti bibbe fulbe wiyetabe do hen ko professionnel uji e dar dembe godde e dar odon tuma enen bawno wadde e demgal mum nini wal gal so tawi ko do bangi culture ala burdo en dum so tawi ko do bangi fina tawa ala burdo en dum so tawi ko do bangi environnement ala burdo en dum so tawi ko do bangi tigirigi ha joni risde culture ala fof burdo en dum dal e dar aduna he dar odon tuma kala ko ngaduda do way do joodi sa wadi do reprendre histoire cheikh omar al fouti a iwi zoudi dum en rodon tuma nyaguji di koy mel ko amodo dum won wadde riche film cheikh Souleymane Ball ko hono non kuli tengal la ko hono non abdul buhar ali ko joko hono non alpha omar cherno bayla ko hono non firti wonde kon badani exploiter ko jogi don ko e ko jey don ko ha mbawon tigirgi a joni hebde hen kedde de poddon wawde hebde hen de ala on ngar njawdo ngo jogi don ko jiggoy don tigirigi ko on jeya ko o don kutare ta on ganda artir jabere made tuba e ko batta ko dum do ko tizane an adino salade dum ngurda mum e wabe ne mumni e do dum tumone taw do dum do gam tata fulbe famdi to fulbi te c'est pas la première fois kono min bawano halbe parce que wado no dum ko yimbe wobbe be ganda horma wona yimbe men wala ni wada ojo tawa anda hor kaldo kono non hono ni hen darade tiahram ada wonde e yimbe wobbe ada famdina hore ma e do mum men ngam holdum sababu ne corporate ngam holdum sababu ne yidde buzz ngam holdum sababu ne yidde tinede e andede e wadede partager en ron dum dum holko nafalma ono fof on jiwo lo video ko kanko udirte non jeebon ha fin video ngam don tigirigi kala ko teppi fulbe ko e der bibbe fulbe tawete ne haadirte ni yalla dum non sinoko sagam ngarta e banda yam ne tawno sa jaggani ko ma jaggaka jagga ko wona ko ma sa jaggi ko wona ma tigirigi ko ma ko adani yabbi hen ene fito ara e tidume do ronki forde nja haa ko wona e ma ko bi ma ruta jiaka e men ngicirda ko ma ko tawa ma isane ni dum non ko demgal ma fina tawa ma donadi ma e go wadi ma e tigirigi chonche ma ha e ganni ma ara andini mbodo anduma kaldra pular ko ne kaldemi pular ni artir jabbere mande mba sa yinnude fulbe ne tawno sa yinni fulbe ko hore ma jennuda mo yinni gorib non way sifare do wocode wassalam.